le 18 avril 2020. L'Europe et l'ensemble de la diaspora africaine se donnent rendez-vous. ada posi comme normal ala yero ɗum ala kullu yara posi ko ada posi ay simi tawi ka mawɗo awaseje min aɗa poosi yo haɗa hannde ablay minen ɗum ala hakkude men sa wona awaseje aɗa wiya kam aɗa poosi yara posi ɗum ko ƴettore ma ala ko hollum ene boni ma ala ko hollum ya pooso so yiɗi ya pooso min wadde mbuɗo posi jimmi wiidemo jolal waalo yonti ɗum probléme jolal waalo an hitande fof fewnta galol guesa ma an ka neɗɗo jasu mi fewnani hannde mi fewnani janngo yo ñaaye tawan ko affaire ndema tan jiɗɗa ay ɗo mbatta terminal par ce que jeheejam ɗeñande ɗe ñaaya emi wondiri Allah ko laata woni janji ma ƴeewa hen noon mi haalama ɗen ɗe ndiwi ñaayeje hannde gummi toon ƴeewa nani ƴakka tan ha laaɓi salamu aleykum ceerno manen selli no mbaɗa tamira alhamdulillah barikalla ɗum ni yettere Allah mawɗum ni oɗon kam oɗon luuka tan oɗon to jiiɗon fof tan oɗon kaɓa joni muña mi wiyamo no mi wima no mbinomomi ni aɗa poosi no normal no feewi ƴeew ɗum mbinomomi heɓɗo hammudu komo sirgi ko neɗɗo ganni an aɗa poosi an a poosata min wiyalla tournam poosade eyi mbimi eyyi haade meɗen addude luural taw min won nufel mo ganduɗa hoore mam mo ƴettumi mboɗo yiiɗi addande noon ɗum ala nufel ha minen komin julɓe nufel ayi heɗo gay watte pular pour fo a ɓuuri jiiɓade an kay ɓuuri minen julɓe aɗa ɗonni nufel eyyi keɗɗe watte pular mboɗo addani on ganduɗa hoore ma porkara bamal watte pular porkara mo waɗata ɗum ko Zénith ganda saɗa nani ɗum koni ɗum Zénith ko nokku to ɗo France ayno ko kewa toon omo fijo toon kanko Baba Maal o mi haalnimo noon potten arde koye sarret mbabba la ilaha an wadde an hikka ɗum fusat Zénith fusat hikka de tabbin hoore ma gay ay heɗ noon mbiɗa hiɗima a yanata tiiɗo hoore mbiɗa hiɗima kay moon foof noon haade meɗen fokkide ma adde muuɗo gawri min kam ɓuurani mi yeehi wayi aɗa paari min ko muude hamdar dokkammami bisimilla lali so lalata mi addata muude gawri mi yahata Zénith mi yahata mboɗo ma e lawol gawra meɗe ene perɗa a dañ famano kadi komi jaho ala wonde ɗo hari ɗum noon kam a heɓata ɗum fano Ablay mani ɗum Ablay kedda eyyi aya no mbaɗa famno ni ko noon mbaɗa harade ay minen hay goto amen wawa muudo ma gawri a addani Zénith kay yiyata ɓen kadi ma garen ha maɗum min beddoma ɗum mbabba ɓen kadi mi haalama fawata hen goɗɗum kadi d' accord toon ne waɗi hay cukalon nde won taw ko tubakoɓe a yahata muudo gawri ngone ara walla arta yeɗata kay gasi muudo hamdar muudo e hamdar eyyi mami wi wonɓe toon ɓe eyyi kono oɗo kadi no wiyete kadi wallam Mamadou Gadio en e Diarra Kebe en eɓe kuppanam biya yeeso mantula Zénith hay goto ko wiya dani muudo ma e hamdar gawri mbiya an kay ko minen kay kuppante yeeso Diarra Kebe kay ko minen kay ɓe kuppante an ma dani muudo gawri muɗum ne wawi kuppanede biya yeeso minen adduɓe min jooɗo mbimi Baba Maal noddi ko enen tato enen tato ɓe ko ɗiɗo potata yaade goto yata ɓe jeehi Mamadou Abou Gadio en Baba Maal cubal wona hasiri an ka hasiri toon mbimami ɓe mbaɗata participé e programme mbimi en jeehi aɗa noon mboɗon haalama sa horimi e lawol kon baro Zénith somi wima sawru tan Zénith yataw aɗa darto Zénith aɗa famo kala bam ho acca Zénith sa eyo kañum noon babba layi bisimillahi jabbude ale ablaye Zénith en accu haala o Zénith wiide wonde adata gandanɗa hoorema dow watta a yara walla yalla meddi muɗum a heƴata mbimara Zénith haja bamaro walla yalla meddi muɗum jero yara kor mane ayam kam mala an dara mane wala ha gaddu buru ko ya joni arkay mi halama hedo gay sakko ma hon inani dum non sakko ɗum ɗo yeyi ba ma jaɓani ɗum jew ndar ma jaɓani ɗum ndar ayi wonayi wonayi nani jew nani ko seeɗa ma men a fawde yerde a yara joni fanmi ƴeewa fanmi muñumi dara ɗo tam gadda ko muñumi dara ko gadda ɗo ko la ilaha illallah ɗum yesini ɗum ɗo ɗum ko mi anda ko mbiyata ko mi anda ko hoɗum fay foti ɗum noon
yawat kala amru wayno ɗum ɗo yawa bamal jabara yawat wona ɓeɗo min kaldi goto fonata muuɗi goto haɓe jaa Zénith i joni ko maye ɗami mi yataɓe jaltoɓe mi ta yata Zénith wona lutti ƴeew toon hikka ko nanni ene woni toon ko kon toon kala ko miijiɗa e aduna kala ko miijiɗa e aduna he ha feewa nan toon te samum ko wiyeɗe ngel ko 18 avril waɗata an ɓeey ndewa ha gaccuma ɗo tawa yahay 18 avril 18 avril waɗata miima noon haɗa perdi a jaram ya mane no jarɗa fo ya mane Zénith mane Zénith 35e anniversaire du Band de Lénol de Baaba Maal. 35 ans ensemble pour la promotion et le développement.